e rabbidinaade ha on rutti on non nehimo ko heewi jangginimo ko heewi hollinomo kadi dental ngal ɗon ko woni ɗon ko kanko jogi kono noon yo anndu wona ɓen yo ya o yaada e maɓɓe kono yo anndu wona e ɓen e raɓɓiɗinaade wonko ngannduɗaa waawaa ko haalaade sella jaali nde rutti nde caggal mum finni waɗi haaluuji haa heewi hay duttugol sella jaali wonko woni toon ngannduɗaa welaani haalde ni tan ɗum kam ko en jahat tan mbitto yen ngandanen ɗum koye men ewa kanko ceerno on gonka makko ɗon satti felliti noon immaade toon o eggi o ari woni Kolda kono hankadi ñaawooje tribunal uji probléme uji keewi o felliti hoodde e tuma nde o felliti hoodde nde noon tawi joom suudu makko Mame Aissa Touré yo Allah yaro en yaafo en tawi hankadi ko goɗɗoyɗo o acci on toon o halfini Alpha Isaga e woɓɓe yo nden toon ndenday on kamɓe kokki eɓe jiiloyo nokku ɓe koɗa ko adi ɗum noon sella jaali waddinomo e yero Dieynaba Sabal nden tundu ndu ɗon so hunde kewi lamɓe noddete seere ɓe nodde so tawi ɓe ngari noon kamɓe fof ɓe kawri e nokku he kanko sella jaali o waddi yero Dieynaba e Seydi Massoud o waɗi ɓe présenté o hollodiri ɓe mbi o itti endu banana o wiya ɓe ndendu firti ko ma won ko ɓe ndendu nde on noon tinimo e diwan he ari jaɓɓimo wimo ceerno ɗo jiiloɗa o wimin kan jinnon koto konmi wono ɓayde mi heɓani jimmi ko hoode wima ala ar koɗa ɗo leydi am ɗo tundu kantora ɗo ar koɗa ɗo o nokku ɗo ko jeeyi maɓɓe jeeya ceerno wimo ala saabu lamɓe moon ɓe jaɓata o wi ala soɓe jaaɓi kodden ɗo soɓe jaɓani mi rondo arka ma o mi wona almudo kala to jaaɗa jaade ko on addimo ɗon waddimo e biyeteɗo Samba Ba yoɓe jaaɓe jiilo e ladde he ha to ɓe mbawi nadde fof ha ɓe mbawi yiide o yiili wuro ngo o yiili wuro ngo o yiili ladde nde fof kala to ɓe jeehi nde noon sella jaali sifaninomo ɗum o yiino ɗum kanko e koyɗol wonde sella jaali ne addimo e nokku wimo o nokku o ko ɗo weeni noon funnaange mum no yiiri ɗum ni omo yiilo haw yiya ko nande mum no wano fof o yeehi Lenguewel en o yeehi nokkuji kewɗi haw ari e weenu Kosogo ha o yettiɗo juma o woni ɗo hakkille makko jaggi koɗo kono noon o ronki jentilade ndege taw e koyɗol he o ardino ɗon sella jaali o nangi laawol ngol faade on wimo ɓayde en jiitani an yen gurel nanɗani wiye Gunaset wonɗo leegal afiya ɗo sa immima berɗe kiiɗe ɗe aɗa moon ko ɗon wonno eɓe payi toon noon ɓe ngari e caangol he hakkille makko addi sella jaali ko sifannoma ko ɗo nde woni o felliti e raɓɓiɗinade o yi Gunaset o jogui toon bagsuji mabɓe ɓe defti e caangol ɓe garti ha ɗo juma wonɗo o wi mi felliti ko ɗo ceerno wi noon o soppi lekki kanko adi soppude lekki ko dukumi mi sikki dukumi gaɓe mbiyata ɗum kumula kuttaji kiino o adi soppude ko ñande alhamisa wonno mi sikki koye lewru février wonno no gasa jeeɗiɗi février o woɗɗani taske e raɓɓiɗinade ngoɗo wuuro sincirago ni so tawi tarikaji goɗɗi ngari wonde ko mamiraɓe amen cinci wuuro ngo mbi yo ar o wonan min ceerno eɗen gandi ɗo ko fenani kadi Allah nde wonno kala ko waɗata taw ene laaɓi nde o arata kamɓe nde ɓe garata yiide wuuro ngo ne koɓe jeeɗiɗo ɓe gonno kamɓe jeeɗiɗo ɓe fof kam Seydi Massoud ko pullo Fuutanke Samba Ba kañum jeeyaka e fulɓe ɓe mbaɗ ɓe kalten haala mum ɓe ewo Oumar Mana biyeteɗo ko pullo kono ko pullo ɓeɗo hantoranaɓe jeeyaka ɓe heddiɓe fof ko mbaylarinkoɓe fodde nayo ɓe fof nde ko ɓeɗo o arti o soppi wuuro ngo hay waktu ɓe juulata nde kamɓe jeeɗiɗo ɓe fof ko ɓeɗo wi hen tan ko jaanoɗo noddoyde ɓeyto yo ngaro nde o fokkiroyi goɗɗo mbaylari goɗɗo waɗi toon puccini abboɓe on tawa juulgol ngol oya tawama noddingol ngol e coppugol ngol kono tawa ko juulgol ngol oya noon ari tawa ko ɗum to namgol ngol kono tawama juulgol ngol kono ɓeɗo fof to bangguetade kono holliren wonde wona fulɓe ɓe kalten nde o soppa noon ha tuuri mbaɗa ɗo ceegewi ɗo ɓeyto fodde capantata fawɓe ɓe gaccuno Lenguewel mi anda ko toon ɓe neli e ɓen yo ngar hankkadi ɓe jiiti ɓen ngari tawtiɓe ɗo nde ɓe ngari ɓe tawtiɓe ɗo noon Seydi Massoud windi lettere fewde Cheikh Ibrahima Diallo en en keewi nokku ɓen o accino ko Medina Elhadji kono omo andi ɓen ene jogui makko yidde ene jogui makko korso
kono mbawano ɗuggitade ndewa makko par ce que ɓe ganda to pay en jiiti nokku en pelliti hodde ɗo ko windi on lettre on ari noon ardi e dendagal fulɓe ɓe jiiɗen ɗo ɓe e namgol galleji ngol ceerno allah e nunɗal mum mo wawno soppude weɗo ko min jeeyi kono nde soppa ha gasi galle ɗi taja o waɗi ko courage galle makko yanoyno ko caggal to ko mawɓe ɓe en ardiɓe ko en ceerno ibrahima diallo mbi ala tawde jama an ko ɗo woni an ceerno koye jama he koddata ar hoɗɗo o wi wadde somi hoddi e jama he min e ceernam koddata woni sele jaali woni galle ceerno Ousmane Thiam en taƴere ɗin galleji keeɗiɗo woɓɓe noon ne mbiya holko saabi ko taari galle ceerno ko fof wona fuurankoɓe e on saha ceerno Séraba Seydou ɓe wondi e fuurankoɓe ko almuɓe jannguɓe ɓurani en ko ɓen ko filliɓe tan nguura tan ko e nder galle he kañumen cohlani galleji ko yallitiɓe tan ko almuɓe cohlani galle cohlani hodde ko arɓe tan gollande Allah ko e nder galle he goni eɗen jiiɗi ɗum ha joni won wonɓe toon eywa ɗum de ha ɓoyi ceerno Amadou Baro e hoore wiɓe ɓe nangu galleji batti nangude galleji ɓe batti hodde ha ñiiɓe madina kona Sinthiou en 1936 ceerno men ceerno Amadou Tidiane yi aduna en 1935 wadde ko hitande wotere ɓe ɗaɗɗiri ngoɗo wuuro amgo malama ene moƴƴi goto men fof andira ni ko noon ko sincira o taƴi jama o taƴi beddaji ɗi o waɗi leeɗe ɗe o sincani ngoɗo tan o sinci yeeso makko o sinci caggal makko o sinci sawluji ɗi saabu rende environnement wuuro wonno ko noon Madina Elhadj ko noon sincira sele jaalde o sinci Madina Elhadj de o sinci fodde 10 kilométre yeeso o sinci toon wuuro hirnage o waɗi noon rewo waɗi noon worgo waɗi noon holɗum rende environnement taaridi wuuro ngo saabu so tawi hakkude men ɗo e Fass so tawi no Fass en ngalano ga misira en ɗe guuro men funnangue de so goɗɗo ari sampino ɗo wuuro en waɗa hen gueɗe cagarte goɗɗe andi ɗum ma ayiɗnan no wuuro ngo hakkude men ɗo e Raba so tawi o waɗani noon ma ayiɗnan no wuuro ngo hakkude men ɗo e Madina Touba so tawi o wayani noon ma ayiɗin wuuro ngo nde ko ɗum woni environnement mo ƴetti o ko o sincirni wuuro ngo o sinci guure taariɗe ɗe sadio mo seyri sinci kene abboye capanɗe joyi pawɗe wuuro hen foof o waɗi hen jama o waɗi hen dono ɓuran ndeke oɗo so banggue cincugol wuuro ɗum wona buleɗe makko o sinci ɗo e leydi Sénégal o sinci e Mauritanie o sinci Guinée Bissau o sinci e Gambie o sinci Guinée Conakry ha to e oto banggue Mali wadde ɗe ñaago Allah subahanahu wa taala yo Allah tas ene banggue makko e barke makko ko ɗum ɗon woni ko jiɗɗen jubbude hen seeɗa saaha o rokkani en ko heddi ko so Allah junnani en ma en jokkoy beele mbawen andude holi o jiyaɗo Allah mi rowira ko hirjinde en e jangde he mataw windande men hannde arno tan ko andinde en oɗo jeeyaɗo Allah moƴƴo holi kanko holto rewi hayso tawi ko e meftande wona hunde yaaññade ha yaaji so saha yaajoyi ceerno men ceerno Abou Mamadou Ba eɗen ñaagoɓe mbaɗana hen bindande no rewiri ni ha ɗo yetti hannde ɗo ha yetti ceerno Salam Tidiane ha yetti eɗen ñaagoɓe nde sukaɓe fof jangguinteɗo hirjinde en noon e nafoore jangde e fayida muɗum moƴƴi o jarama e ndewmo taki ceerno en hunde fof nde neɗɗo foti andude feerni jinnaɓe men Fouta goppi leydi Waalo goppi jeeji fof feeri gaddimo e diine he ene moƴƴi gandin ɗum wona hunde wande fayida andude taariko muɗum e iwde mum hunde wande fayida no fewi o jarama hen haade makko yaade toon ha joni dañen ko namdiɗen mbo seeɗa on saaha o jokkani o yiiɗi ko wiiɗo omo waɗa en on funta en ɗo tan o waɗa en ɗo tan noon tan ɗum noon tawde en Allah newnini en keeɓi joddade e makko hono ni ko weeɓani ko en gactirtama noon tan namdal gaddanal ngal ko no haaliri ni kalifa men mo Allah lumtini hannde ɗo woni ceerno Amadou Tidiane Ba mbete ko kanko woni afo Alhaji Mamma Saydou walla Allah eyyi namdal settugal jabade noon eko nanɗen e tarih omo joguino mawniraɗo no wiye Mouhamadou Ali hay so tawi on juutani balɗe kono kam on kam on joguimo woni ko no wiye Mouhamadou Ali on noon ruttima ko ɓuuri eyyi anduɓe hewɓe noon ene mbiya Mouhamadou Ali on e kanko Cheikh Ahmed Tidiane o ko mislo goto ko sifa goto to banggue waliyagal to banggue ɗum tagui hadaraji ɗiɗi pour hejjude e nder nokku goto he ɗum woni ko weeɓani kanko o rutti e joomi ko wadde so tawi en jaaboto namdal ngal wonde beele ko kanko woni afo eɗen mbawi wiide omo joguinomo woni ko no Mouhamadou Ali eyyi moƴƴi o jarama ɗon ɗon kadi laaɓi firti e gandi ceerno ɗum andama hen
hade makko kadi yaade to banggal hirjina jangde to no haaldi ɗo joni ndewmi tagel no Madina Gounass sintira ceernajo sinti noddi yimɓe fof kadi notiɗo koye inde diine l'islam kadi ko ɓuuri hen notade ko bandiko en saabu fulɓe kono noon tan kanko jooɗoɗen hannde o Madina Gounass wuro diine Madina Gounass wuro pulago no andirani joni pulaar wiyata ko bone yani to hanani so e nder Madina Gounass ha kadi waɗiri no waɗiri hikka ni hunde nde ganduɗa fotani wonde hirsinide hamnide nde haalto saabu goho fulɓe ɗiɗi julɓe tati tijjaniyankoɓe kadi hodduɓe to gotel so tawi ko boni hen fof ko en so woodi ko boni hen ko maayi hen ko pullo maayi ko julɗo maayi ko tijjaniyanke maayi haano wiya hay sarɗiji lawol tijjani nangol lawol tijjani a añanta hay goto ha tengti e julɓe ha tengti e musidɓe ma tijjaniyankoɓe so tawi ɗum wayi hono dani sawol koye ma min kuccodiri hol feere nde ɓiɓɓe Madina Gounass naɓe foti darade e safrude ɗeɗo caɗele sabu wona laamu wawi safrude ɗeɗo caɗele wona holko foti awede e ɓiɓɓe he taw wona gandu yo yimɓe yo ɓesgo añone beele hol darde ɓesgo foti darade ɓe gawodira moƴƴere beele kam so mawɓe jeehi kam ɓesgo ina wawa ruttude wurde wuro ngo hawrita wona leñol gotol diine goto pinal gotal e ɗum woni ɗo saabu bone ficcal laasi so haareji ne jokka hay goto anda ɓiyam no wawi warede hen ɓiyi kono wawi warede hen tani kono wawi warede hen ko maayi hen foof kadi no mbinomi nane ni julɗo maayi pullo maayi tijjaniyanke maayi ko boni hen foof ko enen foof bonira ɗum noon hol feere duko labal aran ko joom pucci en kono min nowatanmi ɗum mi ittat ɗum ɗo fulɓe to mi itta ɗum to nowamin ɗum to banggue histoire diine l'islam ko dewide tarih diine l'islam fof a ƴowina sallah sallam e trace mo rewi o a ƴoowi ko wonno takko makko gila ɗo wonno e hefreɓe tan calimo taw koreji makko ɓe o jiidi pewjiri mo dendagal feere ɓe ganduɗa boom won hen ɓe ganduɗa boom ko ɓurɓe ɓadade mo pewji ɓiɓɓe ba makko en ƴiƴam makko pewji hay wargo makko a ƴoowi ndi ha l'islam heewi doole hankkadi wonti ɓe kulti woɓɓe ñontiri indi wiyede fasigueɓe koye ma min gondi to peeji kono to cuuɗiɗi min gondani ma ha ko addi no jama oɗo wayɗo ni jama mahanoɗo jama fasigagal mahanoɗo sara jamana sallah sallam sa ƴeewi ɗeɗe gueɗe foof so neɗɗo lomtimina sallah sallam so tawi dañiri ni kañum ɗum hawnaki ɗum tagi on banggue bettata en heddi noon ko woni ɗo ko nde ɗo uure ko woni ɗo ko wona ɗo fuɗɗi ɗum fuɗɗi ko guila Medina Elage ene reɓa ha yettiɗo wa amma to banggue jangguinde enen ko ceerno jangguini en ko enen banggue men ga en kaɓaka en gañani en bonnani en piyani en kiiɗaki hay goto sa ƴeewi ceerno saabu sinno eɗen kaɓa noon no wayiɗo hikka ni wona ni wayano sinno eɗen jinno haɓede walla ken haɓetenoɓe wona ni wayatno wadde a ƴewat e kala nde dillere waɗi ko dilli ko holto iwri ko banggue goto tan dillata so dilli o e banggue deeƴe deke endat enen to banggue men enen jetti Allah ceero men jangguini en koko l'islam jangguini ko yo en neho yo en ndeeƴ yo en gon yimɓe jaam yamɓe woten gañ hay goto woten gañan hay goto woten kiiɗan hay goto wadde eɗen jettide Allah enen dental ngal ga ko ɗum Allah waɗa ɗen ko heddi ko noon to oto banggue ɗum kadi ko joɗuɓer ko benen affaire waɗan en wasiyaji no foti fof bisimilla mbasirtomi tan ko hooram yo Allah rokkam ko rokki on ko jogade himme e yidde janngude ɗemgal ngal siftinde en gandal no anduɓe hewɓe mbiyata ni famda suura so heewi lammina mboɗo sikki won wonɓe ɗo ɓe puɗɗima andude ko woni nafoore e fayide jangde mboɗo sikki won wonɓe ɗo ɓe gandi hakkude janngude e wasde janngude lowre wonde ɗon nde holko lorata sabu kala ko ganduɗa ɗum kam hankkadi wonti jooɓari ma kala ka anda wonti caɗele ma walla joote ma deke noon yaltude e joote naata e udditare walla e yaajede mi sikki ko ɗum ɓuuri
kadi aduna o fof ene hawri wonde kala ko wawi yaade ko ma gandal ardo Mamadou Ba haali nane dol fedde pinale bamtare gudiri nde bimin emin jiɗi jeeɗo no fedde min mbita ko jangde sabu so tawi ko ngare tan ndennen kalis mbaɗen kirɗel nodden nalankoɓe ene jirina leñol kono nawrta leñol yeeso so tawi ko wadde baruyi tan kaalen poɓɓen ceerten ɗon fof de ene siftina leñol ene sembina leñol kono ɗum tan wawanode leñol sabu so tawi boto noddama ko minen ɓeɗo tan noto ɓeɗo fof jahata so tawi ko minen tan kalde ko haala tan fof ko minen tan naftorto kono so tawi ko jangde o ma janggo o janggo o janggo o janggo ko jangguɗo fof ma dañ ko ɗum loowi hakkille mum ngam wawde naftude leñol ngol tawto woni suudu makko bange goɗɗo o enen fof ko en julɓe Allah subhanahu wa ta'ala adi wirten ko hadisul qudsi arifuni qabla an ta'buduni ngande kam taw ngande kam ko adi ndewɗo ndewɗo joni mi lamdi so tawi hande neɗɗo o himmira ni yidde andude Allah hol lawol o rewata beele ko a rewat tan lawol ha tawamo suudu makko ganda ko boɗejo walla ko ɓalejo ndeke Allah andoto tan ko e sifaji ɗi o wi andoto ɗi mbawata andirdemo ɗin sifaji tan kadi koye lawol jangde o adani en diine men diine makko o wi ko diine l'islam diine mo ganduɗa ene waɗɗi e goto men foof ndewe rewa ɗum kadi o waɗi hen ñawoje e sarɗiji e foof kadi o wi ko goto foof yo andu ndono Allah kanko janggo o yiɗa felede ko ittirini ha laaɓi en jangi ɗum to gardidi andu diine ma diine l'islam dosɗe l'islam e eskitira e gueɗe mbaɗe noon ha o andino yen ene waɗɗi e kala kelle faaɗo andude ɗum e gollude ɗum sarɗi ay Allah waɗi barriére pour yimɓe mbasa feldemo ndeke kala mo rokki hakkille o farlini e mum yo janggo anda holno rewata mo ala hakkille o e sifaji ɗi fof so tawi ko ala hakkille taw banggue cukago Allah ne ittitinemo walla ala mum o dañi duuɓi kono hakkille makko yeehi mano banggue kaaɗi Allah ittitini ɗum eɗen kewi dartade ɗo noon mbiyen kangaɗo e kanɗinde hoore ay andi neɗɗo kanɗinde hoore so neɗɗo andi yambani hanɗino o fiimi haw ha ngaw kanɗinde hoore makko onen kalani haala mum ko hakkude makko e Allah kanko kamɓe ganditto wadde wasde janggude nde elle wayi kono wasde ɗoftade yabrewal Allah subhanahu wa ta'ala bon janggude ɗemgal nde kadi ɗibbol waɗani minal iman yidde leñol mum ko e limanagal jeeya joni noon kala ko wiya ɗum ɗo ko ɗum ɗo waɗata wadde ko weñi ɗum ko ɗum to waɗata so tawi yidde leñol mum gonga ene addanma jogade liman billahi beele joni wasde yidde leñol mum nde hoto addantama wasde jogade liman billahi par ce que au contraire waɗi so ɗum ɗo wayi ni ko ni wayata wadde so wayi noon so wayi wona noon tan ko ni wayata sabu ko laabi ɗi tawa tan ko aljanna waɗi jeeyngol waɗi dañal waɗi basal waɗi malal waɗi boomare donc kala hen to ƴettuɗa tan to ɗum fayto toon paaɗa so tawi noon a ƴetti hubbol waɗani a yiɗi leñol ma a daranima ɗum an aɗa jortana dañde limanagal so tawi noon an ƴettuɗa ko e yeebade leñol ma aɗa jortana wasa jogade liman beele kadi julɗo wasa jogade liman est ce que ɗum ala ko lownata e diine makko eɗen jangi liman en jangi ɗum ɗo ko hen banggue gueɗel gonguel aduna o foof hande ene yaari wonde so tawi leñol yiɗi ɓamtade janggat ko ɗemgal on faami ɗum on fuɗɗen addo ko sabu sukaɓe tokoson ɗo koɓe mbaɗata ɗo ko won janggoyɓe ɗemɗe goɗɗe mbawa wadde ɗum ko mbawɗen famde e sari o tan gomme haalde ko mbawɗen famde ko rewɓe e oto banggue ɓe par ce que ɓe mbawa par ce que ko ɗemɗe ɗi ko laabi tati jangata jangguineɗa wawde rewde hen ha mbawa rewde hen nde jangguineɗa firtanede ɗum kono ɗo sa wiyama junggo aɗa andi sa wiyama koyngal aɗa andi sa wiyama yitere sa wiyama momde sa wiyama ɓoɗɗude aɗa andi oto banggue sa wiyama haasa a wiyama hiya a wiyama huwa ɗum kadi ko ma balleɗa ha ndewa hen taw ha gasa nde puɗɗoɗa andinede holko ɗo firata ndeke ɗo ɓuuri yawde ɓuuri wonde codol Allah rokki en kadi ko ɓuuri welde ko seraji masirallahu taala anhu cheikh ahmadou hampate bande ari ɗo e taras on ha yetti nde o wi on mbiɗa jogui ko jangguete mbiɗa jogui janggo min Sadio Baylo Sy mbiɗa yi hen gueɗe ɗiɗi cheikh ahmadou hampate ari en 1958 ceerno Seydou Diabakim
ɓe jeeyi a 1964 somi juumani on wi mo mbiɗa yiɗi mboɗo yaadi heen sabu mbiɗa jogii ko janngete mbiɗa jogii janngoɓe holko hanno sadi monsieur jaabade mo en 57 walla koye colonisation gonɗen mo dallinori ndiyimani tubakoɓe kono beele scientifique en micciyankoɓe beele ko ɗum sabu wiidemo ga omo jogii ko janngete omo jogii janngoɓe on saha holko o joginoo ko janngete holko windano e pular haydara ala eywa omo jogii janngoɓe ɓeni abou mamadou ba nan jannginaɓe nde ko joginoo ko janngete ko baɗowo ɗum o wonno arano nde hitaade taw yiyani aduna cendiral taw jibinaka wadde tawde noon kanko nela heen o feeñani ten wawa jaabade heen koma jomum ara so jomum ari feeñi gollo ɗum on so ari ko nden golle ɗe mbawa huccanede ndeke noon arde ha gande ene jentila wonde fannode ha jomum ara janngoɓe winomo jogui ɓe e ɓeni eɓen ɗo janggue e nder wuuro he ɓen janggue mburu wurbulele ɓeɗen janggue e dakaba eɓen janggue e lenkone ɓen janggue partout e daale mon eɓe jangga andu diine ma lahdare risala wadde ko wino ko fof waɗi kadi Allah hawridin en hen en jetta Allah noon tawde ko enen ha Allah hawridin en hen tinoɗen nanguen hen ha tiiɗa ganden ko kawruɗen ko mawɓe nan caggal sinno kawrina hen maɓe ɓeydo yettude Allah gonga wonko ɓe kawri en kawrani kono wonko kawruɗen ɓe kawrani saabu en kawri e gandal ne weeɓi dilla seeɗa daña ha heewa ɗum noon wawi rokkuɗen tan ko pular nan tinɗen e fayida jangde o kala ko cohluɗa e aduna hen aɗa wawi janggude ɗum e nder ɗemgal pular Allah wemnani en gandal hande téléphone ma mo joguiɗa o sa naati internet taw wona tan wadde sinap wadde stati wadde taw wona ɗum ɗon kutotoɗa ma dañ toon gandal ha heewa kala koye makko woni enen noon suuɓiɓe janggude ɗemgal ngal en nani hen huɗaɓe en nani hen ɓoccode en nani hen ha Allah rokki wone hande ko yantude hen tan walla yantina jomum wele tan yanta hen walla ala yantina saabu hankkadi Allah woni koye noɗo ɗo so hunde ceerno men ceerno Amadou Tidiane yaadi hen waɗi hen jawdi mum waɗi hen duwaw mum ɗum koko yahata tan janta hen jaaha walla jantinaɗa gacca ɗum yaaha ɗum noon tinɗen no fewi jaaden jangde he tinɗen hen assalamu aleykum wa rahmatullah so gonga min beltima hen no fewi en beltima kadi e garal makko machallah nanama famama waɗi fayida no fewi mbiya tan yallah yoɓe moƴƴere yewtere nde fayi kono kadi fayidini no fewi fuɗɗima hirde dina nde woni nde gueɗe ɗiɗi jinmi mbaɗen yimre jarore anniɓe nde taw kono ceerno Sarif winde nde mbaɗ noon kam nden refti ɗum ko sari ɗeɗi lawol Tidiane